ɓantare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ndulmaji demɓe ndulmaji funeɓe ɓokki sabbundu carngale ciibeje kon waktu yoni ha to cuɓlela nabbaji kame laawel joɓɓe ha faynma to alana kame tufguela nayya ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal caggal pommugal hanki aseɗo hoorejo leydi ndi arti e konngudi muɗum ha hande hollitine weedi jungo mum faade ɓena lundiyankoɓe laamum kala beele kamɓe kala ɓe gonayi kaldigal leydi ndi iwa e luurala to leydi mauritanie gouvernement leydi ndi felliti yaltinde ɓiɓɓe gendi mum taweteɓe toon to soudan hewɓe hen tawe toon to arabie saoudite ne gasa ko janggi ko kala hande woni mabɓe ma mbaltoto noksoɗa laamorgo leydi mauritanie to leydi mali hanki ko jango mosgo waɗi e saraka militaire to sévaré waɗɗani bowal laaɗi woje nokku o ko famɗi ko kala koninkoɓe sappo mbasi en pittali mumen ken wona capantato e ɗiɗo wonande ɓen waɗɗe ngun jango woni hen wiyaɓe teeɓa woni hen mbasi hen pittali mumen to leydi guine konakiri caggal juuloydemo toon to laaɓe kanko colonel mamadou doumbouya nde o artanno wonande gardiɗo gendarme ɓe nokku o ɗon de cortége mum wonduno e mum waɗi accident kene tolno e gendarme ɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen kabruji men mana en ha to côte d'ivoire nigéria ma en jaayi luural gongal hakkude cameroun kame tchad ha to soudan kame cameroun maroc kenya ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ceerno mouhamadoul moustapha sar laaɓaɗo listihar jaaruɗo lasrari kumpitiɗo longal ɓayre dañal aduna guittowo humre pewnowo dewle guilay ɗannugal ha en jeego caɗele gorago caɗele ɓesgo ñabbuji goɗɗi ɗi seyɗani mimiri neɗɗo pop ceerno mouhamadoul moustapha sar holliti ene humpiti hen ko laaɓi ceerno mouhamadoul moustapha sar ene tintina dendagal bandiraɓe mauritanaɓe kala hande o omo tawe to Nouadhibou dande maayo kala nanannoɗomo ene yiɗi yiidemo to Souwayrat to Nouakchott to étaji goɗɗi taweteɗe nder leydi Mauritanie kala hande o naati Nouadhibou dande maayo holto ceerno mouhamadoul moustapha sar tawete o tawete koto leegal sarel nahayli walla tawamo to carrefour Potokoura walla mbiya carrefour Bagdad saari ha ɗon tawete ceerno mouhamadoul moustapha sar laaɓaɗo ƴewgal sa yiɗi jokkodirde ceerno mouhamadoul moustapha sar mbatta ko 41 86 05 43 walla mbaɗa 020 22 62 05 walla ni tonggode leydi sénégal ne waɗi whatsapp hay 41 ne waɗi whatsapp mbaɗa 77 605 53 06 musidɓe tedduɓe Nouadhibou dande maayo Mauritanie ceerno mouhamadoul moustapha sar e dow moɗona kura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hen ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗon addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi France taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d' électricité ma on keɓe en hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi coura ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare comptoir français d' électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar taɓande temedere hakkude mum e 100 koni henna sifori
so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kono ne kadi lampaji e ampoule aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni joni keeɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a moosat ha tina a heeɓi ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗena. ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴewgal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeeygu caɗele ɗannugal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno jibisi no humpiti ceerno jibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono ne kadi ceerno jibisi ne jogui pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kami liggeyaji bonɗi kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi ceerno jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere uguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222 47 22 80 84 so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗe mo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00 222 48 10 00 13 bas ceerno jibisi taweteɗo to jum to leegala wulade beeri waɗɗani juma murida woni toon ko ceerno jibi dem koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi e jeese meɗena. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena jaam garɗoye men woni gorel teyya ko haako moƴƴo iwrukente coordinore ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teyya ko haakono haako wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teyya ala rewam ala effet ko haako woocako taw kadi ene nafta neɗɗo sukkito ɗaɗi maɗa an neɗɗo mo ɗaɗi mum cokki
an jogiiɗo AVC jogii cardiaque yiijam dogata e ɗaɗi muɗuma tuƴiiɗo koyɗe muusooje koppi muusooji ɓanndu jaaɗooru ɓanndu wanndu suukara sa jokkondire gorel teyya jooni jooni keɓa heen ko laaɓi sa yiɗi heɓde ko laaɓi haa ɓernde ma deeƴe ko jangta e gorel teyya njahata koto site maɓɓe internet a mbaɗa www point gorel teyya point com ma janngan hoore maɗa sa yiɗi jokkondirde gorel teyya ko faate tonngode maɓɓe woto woɗɗo jooni jooni so tawi gonɗa koto leydi Mali Nioro jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto leydi Gambie jokkodirta koye koddanene Abou Bah 00220 282 29 43 so tawi gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban 00221 77 428 85 88 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique ko Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda 00336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade safara gorel teyya kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe dewo bira nogase tati seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ha mbawon larde nati mon ɓosoje ko musidɗo men sehil men Saydou Abou Bah jeheten ko ha toon to France jeen ha toon to Sendiédi Vose taw yen toon musidɗo men ceerno Khalidou Abdoullahi Sy ɗoftidiɗo meɗen taw kadi koynduɗo hen lewru korka teddundu ko fati banggue yewtere men buuɗal yurmede tarihaji annabaɓe tugganma tan guila to baba annabi Adama ha yetti annabi Moussa ha tenti noon ñalawma hande o ɗo jaraten ɗo ɗo darniɗen koɗo Moussa e ballal jomiraɗo yooli Fir'auna kono kadi kanko ceerno Khalid Abdoullahi Sy lewru ndu kala omo waɗanno tafsir Qur'anil Karim ɗon ɗo Sendiédi Vose ɗo ɗum noon deftere nde ɓe darniri ɗuma ko ɗo ɓe darniri ɗuma koto suratu ɓe jafoɗon ɓe darniri deftere nde wonande ha oɗo saaha yonta woni aset paɗo so jomiraɗo haaji ko ndena ɓe jogori timminde defterla teddunde ma en ketto hen musidɗo men ceerno Khalid Abdoullahi Sy aɗa jayde weltare TV weltare ɓeɓe fulɓe assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Abdoullahi Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no feewi ko musidɗo ma Khalid Abdoullahi Sy a jarama Seydi Sarr mi nani namdal ma mi weltima hen eyi deftere meɗen nde gowɗen wadde kala hitade hikka kadi en mbaɗi tafsirul Qur'anil Karimi o yettima en gari ha to suratul fiili ko ɗon ɓamtirten so hawri e welede Allah ñande duwotoɗen nde so hawri e welede Allah noon ko aset garawɗo o samedi garawɗo o en hawra e nogas e jeenayi lewru avril 29 lewru avril ko nden jogiɗen anniya wawde yettinde deftere nde wadde du'aw deftere Qur'anil Karimi taw ko tafsirul Qur'an mo gownoɗen wadde kala hitande ɗo e wuuro men Sendiédi Vose e leydi France ɗum noon so Allah jaaɓi ko aset garawɗo o mbaɗeten ɗum ene tambo golle ɗe noon mawɓe men ɓeeɗo hono ceerno Aliyu Ndiaye e ceerno Chouaibou Ba e ceerno Saïdou Lam ceerno Bocar Sall ceerno Abda Dianor e ceerno Mamadou Salli Seck e ceerno Hamidou Ndiaye
e ceerno Adam Baro, e ceerno Idi Kono, e ceerno Haruna Abou Ndiaye, e ceerno Demba Thiam, e ceerno Moussa Thiali Sy, e ceerno Demba Diaw, ceerno Haruna Koulibaly, ceerno Ahmadou Sy, ceerno Ngari Keita, ko ɓeeɗo tamboto golle ɗe dari darde lan yonnude golle ɗe e fewnude golle ɗe e rewnude ɗe laawol. Gure kewɗe noon ma ngar notade ko wayno Mobiliar en, Strasbourg en, Mulhouse en, ko wayno Gérardmer en, Nancy en, e gure goɗɗe taariɗe e diwan men mo gonɗen o, taw ko ɗo e wuro men Senje de Vosges. Senje naaɓe fof e ko taariɓe ɓe teddinirama deftere nde ko aset garawɗo o le 29 avril. Leydi ndi fof teddinirama, julɓe ɓe fof teddinirama deftere men tafsirul Qur'an el Karim ko nder yettoto. Ɗum noon Seydi Sarr, konngol arti e maɗa inchallahu taala. A jarama ko musidɗo mon Khalidou Abdoullahi Sy. ceerno Khalidou Abdoullahi Sy, golle ma jooɗi peewi nden deftere la teddude nde ɓe gonno e tafsirde ɗo ɓe darnirno suratul fiili ko ɗon ƴettirta ñande aset paadoro hen noon so jomiraɗo haaji ɗon ɗo Senje de Vosges aɓe eeri hen noon dendagal bandiraɓe kala nde mbawata tawtorede, kono kadi en tawtororama gam anniyaji tene kadi ma jayde Weltare TV. Weltare yuɓɓe fulɓe duusidire moɗon oɗon ñalawma so jomiraɗo haaji kala ko kewi toon ma waw yaltoyde jayde moon Weltare TV. Kala noon jiɗɗo jokkodirde musidɗo men ceerno Khalidou Abdoullahi Sy mo ganodira ɗoftodirannoɗo e men e yewtere buuɗaliru meɗe taw koye tarihaji annabaɓe joom waɗata ko 00 337 73 74 56 14 so jomiraɗo haaji bindol jadowol e jayde moon ma won taw hen tonggode makko nde so jomiraɗo haaji mbawon jokkodirde e mabɓe. keddotoɗen koye kabaruji men ɗemgal pulaar. hanki o hoorejo leydi Sénégal sanga pumugal o fummi ko toon to juma mawɗo mo Dakar. caggal ngol pumugol ko nden wo huccodiri e ɓesguji leydi ndi wo suuti konnguli makko ene banggueji makko. hoore jagoɗo leydi Sénégal woni Amadou Ba, banggue makko goɗɗo ko jagoɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu. kanko maw leydi ndi caggal nde o salmini wo duwoni ɓesguji leydi ndi kala o haali gartam mawɗam gonɗam e leydi ndi, kono kadi darde ɓiɓɓe leydi ndi, darde laamu ngu, kono kadi heedani hen caggal to banggue ndema kene fotta wonde temedere milliard oɗo saaha waɗe e ndema, beele kadi ndema ka ɓuuri wawde ƴellitade no feewi. ndema 2022 2023 nde tawno leyɗele galɗuɗe kala galɗiri ko ndema, galɗirani haala walla ni goldum walla fijirloji, ko ndema tan e gaynaka wawi tambade leydi ha yito hen hoore mum. kono kadi kanko mawɗo ndi o hesɗitini ɗum ko caggal discours makko ñande wonande 4 walla mbiyen ñande 3 avril mandittare leydi Sénégal ne weetay mum. o weeɗino junggo makko faade ɓiɓɓe ngenni ndi nde kaldigal wonata leydi ndi wona e jaam. ngon junggo kadi o hesɗitini ɗum ñalawma hanki o weeɗi ngon junggo wonande kala ɓe jaaɗani makko miijo, kamɓe kala ɓe joodoto ɓe jewtida. kono kadi hay goto woto ɗamino ni ma won gouvernement o union national ala kañum kay ko kaldigal beele ɓiɓɓe leydi ene gona e jaam. gartaten koye kuccodiral tengurengu hakkude mawɗo leydi ndi yewtere hakkude makko e jayndiyanke biyeteɗo Assane Gueye. ɗum waɗi ko hanki RFM nden yewtere alɗude hewɓe noon mbaɗi hen commentaire uji no feewi no feewi. ɗum ko caggal nde on namdima ko fate banggue beele mawo ƴam dawal tataɓal jappere ngendi leydi Sénégal walla ala. o holliti no o wiide kala saaha ngol konngol ma o jabtoyo, kono so saaha mum yonti ma ɓiɓɓe leydi ndi gandu beele kanko mawɗo leydi ndi Sénégal Macky Sall ma o ƴamtu dawal tataɓal walla ala. kono ɗo saaha wona saaha muɗum e namdal gargal hakkude makko e galle makko woni joom suudu makko. o holliti Mariame Faye Sall ko joom suudu makko dokkuɗomo gurdam mum kala. on duusimo haw yettiɗo fandare moƴƴere nde tawno debbo moƴƴo daranto ko joom galle mum omo heptini darde oɗo henna debbo moƴƴo e nder gurdam makko. caggal nde duusimo rokkimo kala haw yetti hande ɗo yettiɗo wa arti Mayram Faye Sall nde jangganno tudal jaaɓi hattirde ɓiɓe afo nde jibina ko ɗon on yaltiri jangde haalaɓi gam toppitade galle o. ɗum ɗo kala mo yettomo jaara saabu hande ko heeɓi ko kala on wawi wiide yalti koye juuɗe oɗo henna sohnajo tedduɗo ko seedan fagal manggal ngal o setti hanki ɗon ɗo huccodiri e oɗo jaydiyanke biyeteɗo
Assane Gueye ɗum noon debbo kala ene foti dusde joom galle mum joom galle kala duusaɗo ene foti heɓtinde kañumne darde joom suudu muɗum ɓe garti e namdal Ousmane Sonko hande o gurdam mum to banggue dossier ji gonɗi e juuɗe justice kanko mawlidi o holliti hay goto wawa arditade justice nde tawno leydi jogui ko kuule e ñawore so tawi noon ɗerejine gone juuɗe ñawowo kanko e hoore makko wawata haalde hen yo yimɓe ɗaccu ñawoɓe mbaɗa golleji mumen yimɓe ɗaccu ko kalata magistrat ji leydi ndi goni koye lawol peewal goni koye golle mumen neɗɗo noon so waɗi ko ala e lawol tan rewne lawol ɗum noon firti ko kanko mawle ndi ala kala jungo makko ɗo moddi e gueɗe baaɗe noon firti tan oɗo saaha mo gonɗen ko yimɓeɓe gendi leydi ndi ɗaccet cuuɗi ñawoje ɗe golla ñawoje bindaɗe e nder gendi leydi ndi kanko jaydiyankowo arti ko fati e banggue dumbaɓe guila e jaydiyankoɓe ha e dawriyankoɓe nanga dumba e nder leydi ndi Sénégal o holliti ala kala jaydiyanke dumbaɗo e nder leydi Sénégal taw dumbira ko politique walla ni on dawriyanke dumbaɗo e nder gendi leydi Sénégal taw kadi dumbira ko politique walla mbiyen dawrugol o holliti ɗum wodani woodi tan ko on lundiyanke jaɓɓude kuule gendi leydi ndi jaggi ɗum saabu neɗɗo démocratie rokkani neɗɗo haalde neɗɗo kala ko weela démocratie nana e Sénégal ha heewi ko wayno potal kono noon potal aɗa tooña yimɓe aɗa haala yimɓe ko fewani ɗum wona potal ɗum ñawore ene ma lawol ɗum jeeyi sabab ɓe nangaɓe nanguira ɗiɗon fannuji kono wona aɓe nanguira ko fate banggue politique o holliti jaydiyanke kala bindowo bindi mum ne sakta meeɗa dumbede nder gendi leydi Sénégal e laamu makko heddoro noon ko jaydiyanke accuɗo lawol mum naate laabi goɗɗi tooñi nanga hewne lawol yimɓe noon ne mbiya dawriyankoɓe dumbama jaydiyankoɓe dumbama kono noon kala ɗaccuɗo lawol hewne e dow muɗum namdal gongal ko fati banggue gurdam hakkude makko e Idrissa Seck o holliti hakkude makko e Idrissa Seck gardiɗo rewmi ko hunde moƴƴere ko jokkodiral moƴƴal hay so tawi woni on felliti wiide ene wona candidat 2024 ustata bonnata cehilagal mabɓe haydara to banggue gololiya kame mburu ala kala ko bonnata mburu ala kala ko bonnata kosam e mburu haydara ɗum noon omo duwono Idrissa Seck kala fandare nde jogui ha joni keddotoɗen koye leydi Sénégal gartaten koye on Idrissa Seck gardiɗo landa rewmi hanki kañumne waɗi haalande muɗum nden haalande noon o waɗi ɗum ko toon to Thiès ɗo jeeyaɗo warte yañade no feewi o holliti wacciti golle ɗe mawɗe ɗe ndi halfinnomo toon to conseil économique social environnemental kono kadi ɗo e altine janggo mawo yaltin jagorde makko ɗiɗi gonde gouvernement Amadou Ba woni gouvernement mo leydi Sénégal ɗen jagorɗi noon woni biyeteɗo Yacouba Diatara jagorɗo coftal balli gendi leydi Sénégal biyeteɗo Ali Salih Diop jagorɗo élevage fade banggue gaynaka ɓeɗo ɗiɗo ko jagorɗe makko ɗum noon ko yiddemo heɓanade sumgoji 2024 payaɗi hitande fande nde so jomiraɗo haaji gartaten koye fitinaji baɗɗi toon tongor caggal kaldigal ala ko gasi kono ñande aljuma nde waɗi pelɓodiral manggal no feewi ɗum ko hakkude dadiɓe kamɓe ɓen sukaɓe jeeyaɓe tongor jeeyi sababu ko boowal ngal ngor ngal ganduɗa fittinano ɗum ko wonande brigade gendarmerie tijjanoɗo ne waɗe ɗon oɗo saaha noon totta ɗum ko osan ko magasin juuɗe to leydi France hande ɓafniɗo yo gay nokkuji e nder leydi Sénégal ɓen kolliti hay loppet ɗum watta ɗon ñande aljuma nden waɗi garnatuji kewɗi hanate juma e guenale hewɓe hen dañino caɗele mawɗe no fewi ha ganduɗa galle Farba Ngom maire mo Agnam sarɗiyanke mo suudu sarɗi no leydi Sénégal galle mum ha duppa hen jeheten ko toon to nokku bireɗo Kaymoura ne tawi ndera Kaolack Kaymour ko suka gorko biyeteɗo Ibrahima Camara Mbow kam wasi fittanu mum ɗum ko caggal hanki o ñalawma hanki nde o yano toon to guenale gam juuroyade ɓen yaltuɓe aduna deke o tawi toon ko diɗɗal ñaaki ɗin ñaakuji noon diddimo piɗimo nde yimɓe nottoto hen taw kam hankkadini ko bonanno boni taw ɓandu kala boni brigade Kere Ayib yawi noddede kam e doctoreɓe finoɓe wuuro ngo gari gam faabademo o wasi fittanmo ko hanki o taw jeeyi sababu ko wonande jeeyi sababu ko ɗiɗon ñaaki kabruji men eɗen ciftora musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane dusɗo en balɗe capantati tenggude ngo
kala ñalawma ne addana men Allah wi nelaɗo wi ko actualité moƴƴo dusɗo hettiyankoɓe jayde weltare tigui weltare ɓiɓɓe fulɓe en calminimo ha ton to luksay ba gorgol eɗen mbiyamo yo julmo wuuri toon to Ziguinchor eɗen ponno jaɓɓade musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe kono en keɓanimo somo selli tan alhamdulillah sen jeewi to leydi Sénégal paɗen koto gendi leydi Mauritanie gouvernement mo leydi Mauritanie ƴetti pellital hakkude mum e ambassadeur mum taweteɗo to Khartoum woni toon to Soudan hande o to pellodiral gulgal jaw tawete ɗum noon ɓiɓɓe Mauritanie naɓe taweteɓe toon hewɓe hen binditima taw koye liste ambassadeur mumen taweteɗo toon kene foto wonde groupe aji ɗiɗi puɗɗima yaltude leydi ndi payi toon to diwan Arabie Saoudite ko hiiri ko kala ene gasa maɓe joftu e nder gendi maɓɓe noksoɗa gam teskede o saaha hewɓe puɗɗima yaltinde hoɓɓe mumen walla ni koreji mumen walla jeeyaɓe leyɗele mumen taweteɓe toon to Soudan hande o Soudan ala kala ko heddora sowona bomboje piyande e kala saaha golɗe jaw gonɗe toon keddorɗen koye nder leydi Mauritanie ñalawma julde ñande walla mbiyen ñalawma hanki o hoore leydi Mauritanie waɗi ɓattake mum e hello mum tiwteri wo holliti ɓamtare taw koye ñalawma numérique mawninde on ñalawma kanko Mohamed Cheikh Al Qazwani o holliti fandare makko kanko e gouvernement makko e jagorɗo tambiɗo banggue numérique yiddeɓe ko ƴellidde technologique nder leydi Mauritanie ha leydi ndi kala wona fandare muɗum taw koto banggue technologique e ɓamtude projet ji rewɓe ha ɓuura ƴellituɗo e technologique kesamago argu ha yada jamanu beele Mauritanie jeeye e leyɗele ɓurɗe garɗude to banggue oɗon fannu ñande aljuma nde caggal pummugal kanko hooreji leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani o yilloyima to hôpital nene e ɓiɗɗo gam salminoyde ñawɓe taweteɓe toon o yeehi ha toon nde o yi ɓeɗo henno ñawɓe jinnaɓe ne gonde ɓiɓɓe mumen kamɓe kadi woni woɗɓe kala o yaltini kene tolno e million ngaji 4 koppareji ugguiya gam wallide capanɗe 4 mo sellani taweteɗe toon caggal nde o duwaniɓe kamɓe ɓen taweteɓe toon ɓenne kadi kolliti hen weltare mumen mawde no fewi no gasen jeeɗiɗo jaydiyanke kikiɗe hanki o ciifi sifande kaytol yiddeɓe ko ɓuuri yawde yaccade nde accitte jaydiyanke biteɗo Saliku biteɗo Salik Wuldu Zeydi on jaydiyanke nangaɗo ken woni joni balɗe 3 ne tawe to commissariat mo Arafada taweteɗo e juuɗe taw nanguira ko postudemo haalande wotere e lawre makko Facebook nden haalande noon welani laamu ngu ɓe kolliti ko haali ko ala kala ko woni hen oɗo saaha yiddeɓe ko nde o accitte ko ɓuuri yawde camion maroknaɓe goto kam sumi jamma hanki o to saami ne tawe e nder leydi ndi ɗum noon on camion ene wanno yimɓe nder ɓen kam mbawi yaltude andaka noon haɗo ko jeeyi sababu cuumu oɗo hen camion mo ganduɗa cumɗo ha wonti ndondi haade pompier arde kam ala kala ko heddi e haydara e makko haade men yaade toon to leydi Mali jeheten ko toon to Maroc kene wona 5 piccal 4 tonnes ko cannabis ɗum woni ko jagga 60 kilo taw kadi ganduɗa ko cannabis jafuɗon cocaïne woni ko tetta to Tanguer e nder camion goto panude Espagne chauffeur ne suuɗi ɗum ne waɗi hen marchandise uji goɗɗi police wimo teɓoɗo saha loskoji goɗɗi ene jokki hen sen giwi to Maroc leydi Mali hanki fiyande bonde wande walla ni piyande ɗiɗi hen goto ko hélicoptère yani goɗɗo noon ko oto kewɗo pettoje giwɗo banggue Bandiagara ari tan ha to Sévaré sara ka mintoreɓe waɗɗani camp wonande ɓen wiyeteɓe groupe Wagner konin koɓe leydi Russie ko ɗon ɓe pukki ɗeɗon bomboje kala nde fetti wi état major général armée leydi ndi fama ɓe kollitingol pettugol jeeyi sababu kene tolno e yimɓe 13 mbasi en pittali men hen 10 ko koninkoɓe gendi ndi 3 ko jambour en kono ko wona ɗum ko ɓe nangi kene tolno 32 ɓe nangaɓe hen 10 ko sukaɓe ɓen sukaɓe noon hakkude jarowo e duuɓi 10 e duuɓi 16 taw ko joguitiɓe fetilaji jeenayo heddiɓe kañuminen nangama hen won hen noon waraɓe won hen kadi nangaɓe to Sévaré ko wona ɗum ko kadi
laamu leydi ndi yonni no feewi darde population finoɓe ɗon ɗo sévaré caggal darde mumen walludeɓe ha ɓeɗo henna ñawɓe ɓe kala ken wona 60 gañiɗo ha wawi nawede toon to suudu safara beele mbawa hebde cellal mumen oɗo saaha mo gonɗen leskoji goɗɗi ne jokki en nden kay kisala ɓeydama e nder diwano to Bamako sanga 13h hanki juulal tisubara ko nden hélicoptère fama janoɗo orloyade gonnoɗo e mission muɗum gartowo ko on teɓɓiti yani to leegal bitengal Misia Bogo e nder commune 6 mo Bamako tato wonnoɓe nder occupage mbasi pittali men jeegomo civil jamburen jani kono kadi ɓe erima jam e dejre nde artata oɗo saaha haaɓe ƴeewa gueɗe kala no jaari jangu wannongu ñande 17 avril to banggue Nara waɗɗani ladde Ouagadougou groupe nonne kadi Al-Qaida jeytima nguɗon jangu ɓe kolliti ko kamɓe mbaɗi ngun jangu yoɓingu pittali 4 tawene hen chef de cabinet colonel Assimi Goïta ɓe kolliti ko kamɓe mbaɗi nguɗon jangu sengi wi to leydi Mali koto Guinée Conakry colonel Mamadi Doumbouya hoccino valisaji mum ñandal hamise nde o juuloy julde korka nde ko toon to laaɓe caggal bettudeɓe o toon waɗi julde makko nde o gayni hanki nde ɓen yaadunoɓe makko ne gartanno cortège gardiɗo gendarme taw kadi ko on ardi gendarme ɓe kala ɗon ɗo cortège auto makko ɓen rewnoɓe auto makko nde waɗi ha sara Kindia ko ɗon gendarme ɓe ɗiɗo cekkunoɓe auto makko mbaɗi accident ɓen gendarme ɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen kanko on général Bala Soumaré caggal ko nden wo dari ngam ƴewtade on askida ko saabi ɗum ɗon waɗi noon goto gendarme cekkunoɗoy auto makko kañumne gañima hen sengi wi to leydi Guinée paɗen koto Côte d'Ivoire cetal CNS e gardogola Kouakou Etienne tetti kene tolno 57 permis siftindon permis gendi leydi ndi oɗo saha wonti ko permis par point sa waɗi ko ala e lawol tan point ittete ha gasa permis ma tette a wonta dugnu auto woni hen nanguira ko accident ji ha jooɓi pittali yimɓe woni hen ko code de la route woni hen ko dognugol mumen fewani permis men tetta woni hen ko amende woni hen kaɗa dognude lebbi woni hen ko hitande woni hen kay ko dognata tan ɗum woni hande o haɓade ko fate accident ji e nder leydi ndi to Nigéria paɗen Ukraine yidde mum ko ɓeydude cehilagal e golle hakkude leydi Nigéria ɗum ko caggal Volodymyr Zelensky hoorejo leydi Ukraine nde windi ɓattake faade hoorejo leydi kesso toɗɗaɗo mo leydi Nigéria mo suwata joɗade jappere piɓɗo joɗade e jappere no gase 9 lewru mai on mo mbiyata Bola Ahmed Tinubu heɓi oɗon ɓattake yiddemo kanko hoorejo leydi Ukraine ko ɓeydude cehilagal onande neɗɗagu hakkude leyɗele mabɓe omo ñaagui hoorejo leydi Nigéria kesso so tawi joɗima jappere no gase 9 lewru mai faanu nde wawata wadde jillu mum hayso wonani jillu adingu nde yahata toon to Ukraine ngam ɓeydude cehilagal hakkude leyɗele ɗiɗi goɗɗe ɗo tekkere hande o suurkata hendudu welani ko hakkude Cameroun kame Tchad ɗum ko caggal balɗe ɗiɗi nde Tchad nodditi ambassadeur mum taweteɗo toon to Yaoundé ko wala ɗum konon Maurice Kamto ko dawriyanke lundiyanke laamu Paul Biya erima gouvernement Paul Biya oɗo saha nde addantaɓe ko ɓuri labde holko jeeyi sababu wonande ambassadeur mo leydi Tchad en yalta leydi ndi holko woni ɗum Tchad caggal nde holliti leydi Cameroun ɗoftaki jokkodiral ha tenti kadi ɗoftaki neɗɗagu ɗoftaki ndimagu leydi Tchad tene leydi Tchad ne wallodiri leydi Cameroun gueɗe kewɗe ko hen habtade Boko Haram guilay marchandise uji mum garoji toon guilay faggudu e financement ji gueɗe kewɗe ɗum jeeyi sababu saaha ɓe guitti gueɗe mabɓe kono kadi rendiniɓe ko fate banggue société énergie gonɗo hakkude leyɗele mabɓe to Soudan combat ne jokki ha hande piyanɗe gulɗe jaw hanki dirbilima toon to Khartoum kame bomboje ɗum ko hakkude généraux ji ɗiɗi gonɗi toon e bakkade woni général Al Burhan kame général Hameta ɗiɗo hen généraux ji ɗiɗi wonduɓe luural bongal no feewi ngal pellodiral jibini caɗele mawɗe no feewi ɗe ganduɗa hande o kene tolno e hoɓɓe hewɓe taw koɓe hoɓɓe dowroɓe ɓe diplomatie en hewɓe jalti leydi ndi payit Riyad Arabie Saoudite Amérique holliti kañum gayni ha laaɓi Soudan dartini ballodiral hakkude Soudan France
fuɗɗima yaltinde yimɓe mum kam ene wonde leyɗele goɗɗe kala kamɓe kala noon ɓe nawa ko toon to Arabie Saoudite ɓuuri ɓattade moni kala so ari ha toon nawte leydi mumen ko wona ɗum ko noon catal tambigal celal ɓalli windere woni OMS ɓe kolliti wonande ndeɗo fiyande wande toon ken wona joni yontere yoɓima pittali 413 neɗɗo ujunnaje 3temedde woni ko gañi hen gila tan 15 nduɗo henna lewru ko wona ɗum ko noon toon to leydi Soudan oɗo saaha erali kewɗi ewnali kewɗi walande yo jeygue darto kono elle kala nde ewna ko nden ɓeydoto dulɓitade jeheten koto Kenya no gasi go ɓandu fidèle taw kadi ganduɗa ko jeeyaɓe lawol Isa yankoɓe ɓalli mabɓe taw kadi ene aɓe maayi kamɓe kala dadiɓe kocciɗon ɓalli mabɓe woni police wi AFP ɓe gubbama kono kadi gardiɗo ngal ɗon cetal wiyama teɓ holko saabi ko on gardiɗo Isa yankoɓe noddunoɓe yooɓe gar ɓe jaaha to tule towɗe ene nawaɓe to Isa ene nawaɓe to Jésus woni Isa ɗon noon fitinaji ndewi ɗon ha kadi tolno no gasi go neɗɗo wasi hen fittandu muɗɗum musidɓe tedduɓe ko ɗo henna kabaruji men kaɗɗi woni komin gaddanno moon kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiran en ñalawma janggo mo en ketto musidɗo moon Ghalii Abuu Bah.